yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Bisawo lamorde Guinée Bisawo kon waktu yoɗi to e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓere fi fulfulde jamalla wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi altine nogas e jeegom lewru jeeɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗo e waktuji ɗiɗi Bassirou Diomaye Diakhar Faye horejo Sénégal tawete to Bisawo lamorde Guinée Bisawo jillugo balɗe ɗiɗi e ndi leydi teddugal mawgal no faɗimo toon omo hani jaɓɓade no mbiyen omo hani jaɓɓede araraya o totte araraya teddugal no wiye la médaille Cabral kanko e Oumarou Sissoko e mbalo no kani yewtude alhaali awo moƴƴitinde lawol Ziguinchor e Guinée Bisawo e alhaali fitina toon to Casamance. To République démocratique du Congo fitina no ɓeydo hakkude yimɓe horejo leydi ndi Félix Tshisekedi e horejo kiɗɗo leydi ndi Joseph Kabila fedde dawro laaminde nde no tuumi Kabila jokkodirna mbiyen gollidade e fedde M23 ɓe kaɗani ɗon soɓe kaalino ɗon ni wela kono e biyol maɓɓe Joseph Kabila wona ɓiɗo Congo. Israël ɓeydi pende muɗum e kono koɓe mum to bande de Gaza hanki alette piyende maɓɓe fewde e ngal diwal waɗi mayɓe nogas e ɗiɗo hande subaka mayɓe no tolni e noga e sappo e jeenayo hen debbo goto ko cowiɗo kono kadi wondude e sukaɓe tedduɓe bisimilla moon. On calminamon juuramon jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi Bassirou Diomaye Faye horejo Sénégal omo heeɗa hande altine to Bisawo toon to Guinée Bisawo jillugo balɗe ɗiɗi hande omo hani teddinede teddugal mawgal o jaɓɓoto e juuɗe horejo Guinée Bisawo araraya ɓurɗo mawnude e teddule leydi ndi no wiye la médaille Cabral toɓɓe kewɗe no hani yewtede hakkude ɓe horeɓe ɗiɗo awo moƴƴitingol lawol Ziguinchor Guinée Bisawo e alhaali fitina to Casamance ko wona ɗum ko jokkodiral hakkude Dakar e Bisawo Ousmane Mbalo. E nde yilde makko folo laamu Guinée Bissau Bassirou Diomaye Faye jottagol mbo ko he o bimbi jamɗi jeene pawɗe silmaji capantari ɗo naale laade Oswald Vieira Bissau e dow teddungal laamu ko nando makko Oumar Sissoko e mbaalo woni ko jippinta mbo e yeeso hooreɓe cersuɓe gouvernement o faandare nde noon ko sabu tinnude jokkodiral hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗe ko yowiri to sengo julaya awo jande haa heɓuri tengtude ndenka ɗi annda noon wonde may duuɓi joyi barindiɗi ɗi Guinée Bissau ɗi jogii nden darnde moƴƴere sabu addude paamodiral hakkunde laamu Sénégal e fedde mursuɓe Casamance MFDC ɗum noon woni he wadde ko waptu mo ganduɗa mursuɓe ɓe puɗiri takkuji mu'en sabu torsade dimago maɓɓe ko yahrani duuɓi 30 e nder balɗe ɗiɗi yilne nde Bassirou Diomaye Faye waɗat kawri he laamu leydi ndi ɗi tawa hen kala joɗodgol he nando makko Oumar Sissoko e Mballo ko jokkitta jonde maɓɓe e jayndeyankoɓe ɗi fada he nde yilde ciifugol nanodiri cersuɗe ko yowiri he ɓamtare haa tengti noon wallanmi walle Ousmane Mbalo Bissau RFI.